yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddugal on jettama on jarnama on jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi on paami en garta yewtere men gande ɓaleɓe gande men enen ɓaleɓe ha tengti enen fulɓe fina tawa ɗe kewmi wiide tawɗen mamiraɓe men tawi mamiraɓe mumen mawɓe gollannoɓe ɗum ɓe ina cali hen yaware ina ñanten leñol woni mabɓe yaaɓe yo Allah yumoɓe yaafoɓe harnoɓe aljanna won mawɓe heddiɓe ne jaggi gandal ngal ina janggina sukaɓeɓe yo duuso ngo juut ne jogui kadi sukaɓe saliɓe gandal ngal majja ina daari jamma ñalawma ina jangga ngam ha joni rende leñol e ɗemgal e homaji noon on paami joɗen ɗo koye goto e musidɓe men denɗi men Thierno Oumar Sow mo ganduɗa ina jaa e adiɓe tournude ɗo ɗeɗo jewte gande men gande ɓaleɓe fodde joni duuɓi 5 mankude seeɗa duuɓi 4 e lebbi ko iɗi wadde ɗo yewtere koye adiɓe ɗo o jeeya caggal Moussa Ousmane e mo ganduɗa kañum woni garçon de sugu meɗo Nigéria ina wayno kanko woni tataɓo kadi ko wona ɗum ko o wadde ɗo yimɓe heewɓe arɓe ɗo kanko woni sababu mumen ko moƴƴo ko tedduɗo ko neɗɗo laaɓɗo reedu ko neɗɗo karisire en mbayimo yiide mon feewi kanko Thierno Oumar Sow en jettimo en jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi heewɓe arɓe ɗo mbiyata ko Thierno Oumar Sow wi yomin gara ga henna Allah waɗi o arti ɗo jogui kamɓe ko Djibi Dieng noon Thierno Oumar ko wadde fof min namno holto gonnoɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Thierno Abou ɓeyduda nder seeɗa noon par ce que aɗa andi ka jontaɗo kadi mboɗo andi a heeɗani yesuma gono laaɓi noon aɗa heeɗani noon ɓeydudade ma nder seeɗa. eyyi Thierno Abou mi salmini musidɓe foof mi salmini aduna o foof e ñagarade yimɓe foof Thierno Abou no jamono yaari ni wuuro ngo wayrama kono hayso en ɗo mbayrine ko wuuro men ko wondode e jilluji tan e haadi koye meccu mo liggortoɗen o yimɓe cohlata en koye ɗin jilluji tan e haajuji yimɓe ko ɗum tan gonnoɗen kono en calmini yimɓe nder Sénégal e caggal Sénégal fof en calmini kamɓe fof machallah. noon a jarama denɗi nanama famama teskama en jetti Thierno Boubacar Camara kanko ñantiren oɗo wutte en mbimo jarama yo Allah teddinmo Thierno Oumar Sow bandiraɓe jewnima wonɗo gaccirnoɗa wonko mannoɗa ɗo wonko taska hen won commentaire uji moƴƴi kaali hen caggal ma kono a waynoma yeddu no feewi Thierno Oumar gartan ha joni koye sifa ndenka saabu en jii leñol no worno e sane mbatten ɗo jewte nde leñol men nde fuɗɗi memede Mali leñol men nde fuɗɗi memede banggueji goɗɗi a ɗanninoma ɗo jaaɗa ɗo wodde ko moɗoɗa toon jaaɗa kayi ndi jaaɗa nokkuji goɗɗi sababuji ɗi ko enen gonno bandiraɓe gartat en wonde ko maw ɗum wonno ɗum wayi ha joni ko mawɓe joguinowo banggue kisal e ndenka neɗɗo o oɗon keddo ɗum ha joni. eyyi Thierno Abou hono noon eɗen jarno yimɓe foof eɗen jarno bandiraɓe ɓe jarnoɗen ɓe foof ɓe jaɓɓi en jaɓɓugal jongal ko heddi ko no mbiɗa ni nden ko neɗɗo kala ɗo wawi won ena foti waɗɗo hoore mum nden ko saabu nden ko wona enen iɗi ɗum jangguin ko diine o saabu nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam so en teskima nde jaggama bilewo nde nden Allah jangganimo wimo yo janggo wa in yakadu alladina kafaru ha addanimo hen ayeje maw'uzatayni wadde nden ko fulɓe men continue jaggi nden ko haaɓe hen mbaɗi wat gueɗe fulɓe machallah yettude Allah neɗɗo noon kala ɗo gonɗa aɗa foti wawa ƴeew ko renanma ha Allah danduma e gueɗe surtout jamano o mo jaharaten surtout en jii tension ngaji gonaɗi ɗi en jii ko wona ko foof neɗɗo ala ko wona hoore mum so dañi hoore mum ha para noon do dañ leñol mum e yimɓe mum wadde ene jaari neɗɗo fof faggo ko reeni ɗum saabu ko noon aduna o yaharata. a jarama ko kalɗa ko on banggue en jii yontere ɓenndude neɗɗo kirsuɗo sehil mum ɗo daral séas ɗo en jii hanki Thiaroye neɗɗo kirsuɗo sehil mum fiya kadi kañum kadi woni maaɓiɗo fof jeehi holko cikkuɗa saabi ɗum nden yimɓe ne jogotono lappetake ne jogotono tundram en ne jogotono ndenka beele ko yimɓe goppi ɗum walla ko sernaɓe nattiwa ɗum gollade. eyyi ha joni kalto tawateno ha joni ene tawe ɗon kalko wawano ha joni ene wawa tuuli ene lappetake en foof ene wawa kono ko jomum en caggini ha ɗum foof ene tawaɓe hen kono ko iɗi foof haade tule e ɗum foof ko eɗen mbawi wiide jikkuji ɗi iɗi
ko jikkuji ɗi so tagama tan ko heddi ko hayso neɗɗo waɗani tulma Allah dandu ɗum hen kono yo yimɓe neɗɗo fof rento kono ƴeewna renoro hoore mum a jarama on banggue sen gatti banggue goɗɗo o ko wati ko humre yimɓe ne kewi namnade neɗɗo wiye komi humiɗo mi humtinoma seeɗa kono mi humima somi yeeyi mi dañata somi ayni mayat somi waɗi mi waɗi to banggue humre e gande men pulago hanki wonko ndenɗa hen ceerno Abou humre no gandirɗa ɗum ni humre aɗa andi neɗɗo giiga dawa daw andano yimɓe ene mbiya mongo jawdi waɗanteno ɗum ko ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa ronki dañde warane mongo e so yawti ɗum ne ko wiyete humre ko so woni neɗɗo ene waɗi ko ittar ɗum saabu ala ko ɓuuri hen moƴƴude bawami taw noon ko bawami coynotoɗe lampuji kono wona bawami coynotoɗo bawami coynotoɗe lampuji ɗum mbeɗa andi wonde wurti mbeɗa andi ka aɗa andi ɗen gueɗe bawami coynotoɗe lampuji ɗum da bawami gonɗo e hedde télé so tawi ko laddeji men ɗi walla bawami gonɗo hedde bolol walla bawami gonɗo ɓaadi saare to banggue saare sa teskima bawami kala to kettiri saare toon saare nde heewi yarude ɗum taki bawami ko watte hen ko ene heewi surtout noon ko fate humre bawami gueɗe tati ene etto humre neɗɗo kono wonko waddate noon bawami a yaha ala ndungu ala ceeɗu yorata hayso toɓani bawami yorata donc caɓatoki ene yahat tan so toɓi toɓani caɓatoki yorata caɓatoki ene wawi yor sababu wora ko yorni ɗum kono wona ndiyam ko manquére ndiyam wonde saison goto wonde ndungol wonde ceeɗu ɗum yornani bawami ko wiyete ko gueloki ɗum nene saison yornata ɗum woni ndungu woni ceeɗu woni dabbude foof wona ɗum yornata ɗum hitande foof ɗum koko hecciri tan waɗi leɗɗe kecce ɗen ɗo so tawi jomum ene andi no ɗe mbarate so Allah walli ɗum dañi hen tawi ko humre ittoto ko wiyete caɓatoki mbimami ko ɗum layat tan bawami caɓato e gueloki bawami nene wiltat tan ala ndungu mum ala ceeɗu mum gueloki nene ala ndungu mum ala ceeɗu mum wadde ko ɗum saabi minen ɗo Piindi TV haadema nadde galle banggue nan bawami nan ɗon ko ɓwawi ko tan jiibi en ɓeɗo kamɓe jiwaji ɓe ina nduwa ina gasa mbiɓe ko gasata ɓe mbiɓe ko ñaguiɓe ina gasa ɗon ɗaɗi min ɗon kekima on nan ɗo e less Piindi TV ɗo sannata banggue ma noon beele bamwami ki ko bam less ɗi kutorte ɗum walla ko ɗaɗi ɗi walla ko eyyi ko bawami foof mum ko nafoore bawami foof mum ko nafoore surtout noon beɗi ɗi beɗɗi eyyi kono noon wona bawami nani bawami tan yaha ƴetta bawami ala bawamine wonna bawami arde wonko yenete wonno welnorte sa tawi sa teski sereɓe men fuutankoɓe a tawatno beɗe bawami ene binda faade ha yoro bokme ete jomum en lootoyo ɗum kam wadde ala komin mendete hen to banggue ko yo andi ɗon tan haade ɗon eyyi ɗum ko ha jettoɗon galle to banggue ɗaɗɗine ɗaɗɗi ene huntore hay gorago bawami ene huntore ɗaɗi mum kono noon wona ene wooɓe wona ene wooɓe ko wiyete ko MIROIR nani ene waɗi bawami ene huntore gueɗe mum ko wiyete ko ɓuɓri bawami ene huntore gueɗe mum kono noon badaji woni ɗe won hen mbiyata cannoje kono baɗoje badaji ene ɗaɗi mum ene moƴƴi ko wiyete ko MIROIR kono wonko waddate hunde foof wonko waddate nde moƴƴi koko wattane wawi addude hen a jarama e gumminɗen koye banggue udditare en banggue nden ke ko nandi hen nden ko puɗɗen ɗen en mbaɗat eɗen jaaha eɗen gueɗe garta e safara eɗen garta en ƴeewa to banggue udditare neɗɗo nden kalino nane woɓɓe mbima ko aya ɓuuri yawde uddude neɗɗo woɓɓe mbima ko lekki ɓuuri yawde uddude neɗɗo woɓɓe mbima ko lekki aya ɓuuri yawde uddude neɗɗo so neɗɗo ayama ceerno Oumar ene jogui hono ko kamɗo joni ko on kalɗon pamude ko aya mbaɗanta ɗum walla ko lekki mbaɗanta ɗum aɗa andi Abou haadema waɗani neɗɗo lekki walla aya koma ƴeewana ɗum bisimilla ganda o ko ɓuuri lekki kina aya on foof ene moƴƴi kono noon enen neɗɗo ko ɓuuri gumde ko min gonmi jaadumi koye ɓurɓe wiide ɓe gueɗe fulɓe ɓuuri yaw gueɗe fulɓe yawde to ɓen jaadumi kono noon ittata noon kam goɗɗum ɗum ene moƴƴi ene yaawi ene moƴƴi kono noon ko ɓuuri yaw ko min nene haade komi pullo ko ɗum ɓuuri mi andu mi wona arabisa mi wona naar naareɓe bindude ko naareɓe jeeyi
ko en yantuɓe heen kono noon geɗe men ɗeɗo mbeɗa wawi wiide heɗe ɓuuri yaw geɗe men fulɓe enen ɗe ngannduɗe tawa finade ɗe tawɗa caburɗe ɗe tawɗade ndokku naggam tawɗade naggam ko ɗen goni geɗe ɓurɗe yawde de ɗum addema haaji ko toon jarata ɗum to banggue noobo woɓe heeɓe no goyto saaha kadi joni hewɓe mbatti oytade nden ko woɓe goytano joni suuɗam jottako so yeehi artata ɓe wonki yo haaɗi jimandam kono joni ele ko woɓe ɓuuri wawde yaade woɓe ɓuuri wawde woyde on banggue abou banggue nooɓo walla banggue jaggude joomum ɗum kam mi wiyetande kala joomum garowo kala garowo to am ene sohli ɗum yo addanam ceekalol jinde tekka tande jinde tawaɗo jinde eyyi so addani kam hen somi waɗani ɗum hen somi huumi so Allah jaaɓi ɗum kam ala caɗele kala mbawɗo hayso président cohluɗa o arat noon debbo wonta yaltuɗa welaka goto kadi yaltata saabu hande o yoɓene kew goyata woɓe hoɓe tan ɓe gartataɓe kamɓe ɗiɗo fof kala e mabɓe cohluɗo goɗɗo soko gorko o sohli debbo yo ar addoro ceekalol ngol soko debbo one sohli gorko yo ar addoro ceekalol soko an sohli patron ma hay an ɗo joni so tawi a sohli patron ma a tottam ya a jinne gaddanami ceekalol ceerno noon ko haaju mawɗo ceerno Oumar Sow nanama fama teskama yeeɓiyankoɓe ewo Piindi TV en mbiɗo musidɗo ko ɓoydaɗo no fewi fodde duuɓi 4 ko iɗi wadde ɗo yewtere makko adande e lebbi kadi ko musidɗo mo ganduɗa o yimɓe hewɓe garɗo tawi ko sababude makko eɗen jarnamo no fewi ceerno Oumar ɗo nanama famama to banggue ɗaɓɓoɓe golle banggue foɗodirteɓe saabu en kalli joni politique o koko yetti yimɓe ko foɗodiroɓe hande o jamma ñalawma fulɓe ne joguino so tawi ɓene poɗodira wonko mbaɗat tan kala neɗɗo wawa nawde yaade hen beele onon sukaɓe ɗon janggue gande mawɓe jangguno hen nden eyyi poɗodir ɗum ko wondo ko ɗo ha joni nanɗo poɗodire mene noon wajiɓe noon mbiɗa andi wonɗo ɓuuri andu ɓurɓe wawa ɓurɓe wawa ɗen gueɗe kono poɗodire aɗa andi ko ɓuuri yaw e poɗodire sa ari e ko wiyete jofde ƴeewa kala halde mbawdi ɗon diwan foof so tawi wiyama diwan galoya fulɓe wonɓe ɗon ɓe heeɓe jiidi ɗo ɓe gaynata eɓe foof eɓe gandi kala halde mbawdi ɗon ndi kala halde mbawdi ɗon ndi wonko ittete ƴukre mayri so ɗum so tawi heeɓama ɗum hayso tawi koye galle gonɗa aɗa yiiɗi dañde inde aɗa yiiɗi dañde daraja hayso tawi koye galle ma gonɗa ɓesgu ma nanananima hayso tawi ko galle ma gonɗa ɓesgu ene wejiti ene yahri banggueji aɗa yiiɗi yo nanane ɗum so ɗum fulɓe ene gandi ɗum yamani ɗum kam gueɗe fulɓe ɓuurama ɗum andu ene wawi ɓuurmami andu koko windete ko fate Qur'an walla lasrare walla goɗɗo kono ɗen gueɗe mbeɗa andi ɓuurama ɗe andu saabu ko gueɗe men fulɓe ko waddete ko hen kadi ko gueɗe men tan ko ganduɗa ɗum so neɗɗo waɗi ɗum wona yaa ha ɓooya wona yaa ha janggo ko hunde ko jirata yitere ma ɗum ko banggue dawgol ngol banggue poɗodiral ngal e ko nandi hen banggue poɗodiral walla banggue gonɗo e galle mum taw won aaƴiɓe e galle he ene puusamo becce walla mo ganduɗa sukaɓe mum jaɓana hen ɗum nanodani ɓesgu muɗum ko ɗum diwan foof ene waɗi ganduɗa kala halde jofde ma e jofde oya taw eɗen fof eɗen gandi ndi kala halde wawi fulɓe ene gandi ɗum ɗen gueɗe mbaɗateno ɗum kala ɗum haaldete ligguey ha wawa deƴƴede to banggue debbo lelɗo dañde dewgal lelɗo dañde dewgal debbo jooɗi tan woni mbomata e duuɓi 15 17 nogas aɗa yiiya taw bonani mbaadi sofani kono tawno saɗa gorko walla woɓe ngar so gari taw gartata abou hewɓe hen ɗo ɓe mbiyata ɓe gonɓe koɓe wonduɓe ɗum ɗo jinneji kono min kam e gumani ɗum ko zamanu o tolni ɗon kamɓe caali resta saɗa ƴeewa noon sa woni ngeloɓe noon aɗa duro ɗo aɗa soyno to yawata gasde yooɓe tinnata ɓe ndese kamɓe ɓe mbasa wi yo seere ɓe guittam yooɓe ndes yooɓe naata hen tan ala ay Thierno mi faami ɗon kono noon ne waɗi ɓe ganduɗa kañum ko yimɓe seeɗen donki neɗɗo haalta walla so haali artata abou aɗa andi oɓen mbiyen ɗum ko kiite walla wonko gandunoɗen e gueɗe men nananno yimɓe ene mbiya woto hirladde gonga woto yaha jolloru oko wanno ɗum tagui futu en ko waɗanno ɗum woni aɗa hay tenowo so teno yina yimɓe so futuro yoni arani yimɓe gaccata mo hakkille saabu ene waɗi
koyen rendaɓe ladde nde koyen rendaɓe kedi beddaji ɗi won heure uji ɗi poɗɗen ya so tawi noon won heure ɗiɗi poɗɗa yahani nden wonko ene wawi nadde ma ko mbiyata ko gondiji ladde en ko jolfum mbiye faru rab e ɗum foof kono noon ɗum foof wayde noon so jomum jaaɓi traite ɗum ƴetta ɗum ene wawi won kono heewi hen noon so jomum so fuɗɗima wat continue eyyi ɗum taki heew jomum en aɗa heewi gantinde ko way noon taw jomum so fuɗɗima heewani yettinde mbeɗa wasa yonti e ɗum nde so tawi golle jaggui neɗɗo rumtinta lekki est ce que mbeɗa wona ɗum jaggat ɗum so golle jaggui neɗɗo liggama ittude ɗum weeɓata beele wona hay ɗum neɗɗo humtinta ha ɗum saabo jaɓata lootade walla lootono forani lootoade won hen dumtinte won hen dumtina e ɗum jamono ono yaare ni won hen kadi ko culture o culture mboɓe gumi o yaadani e ko sohla ko yiɗa momade nden honde waɗa lekki en walla ɓandu en walla waɗa talki en ɗum no won hen ene e aadaji ɗi banggue aadaji eɓe way kono ko gonnoɗen to yimɓe nani iwo toon en jawta ene payi nokku goɗɗo jooni so tawi yimɓe immimaɗa kono ɗen ɗo jeehi en jaadan e gande men ɗe holko tawoyta eyyi gande men ɗe kam moftoɓere ɓe walla huntortoɓere ɓe ɓen kam ko seeɗa comité yimɓe seeɗa huntortoɓe surtout yimɓe ladde ɓe kono noon ɗum waɗi kamɓe Allah ina waɗi ɗum waɗi heeɓe jeeta heeɓe Allah inaɓe reeni e gueɗe kewɗe hay ko wiyete ko neɗɗo fergatima ɗum sa ƴeewi hewani kewde to guure men dow to e saabu wonko ɓe ndenori ɓesguji mumen enen noon jamanuji ɗi noon jahat ene change yimɓe noon joni natti wadde ɗen gueɗe foof a jarama ceerno ma Sow joni garten e bandiraɓe yiltoɓe palasuji yiɗɓe ɗannaji e ɗaɓɓoɓe kayitaji ene heewi goytali mum ɗo e nder leydi ndi ha caggal leydi e ɗum ko way noon porfidde hen mi ñaagono musidɓe en hayso tawi ko rewani lawol ɓe gaari en ɓe ɗannima ɗanngal ngal rewani lawol ɓe gaari en ñaagan ɗen Allah waɗi hen Allah waɗi hen jaam haaɓe jottoyi to leydi mawdi to ni ka ko haaɓe jotti to leydi ni ka go senaɓe waɗi hen ñaagude Allah eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe kadi so yawti ɗum ko faate e kayitaji ɗum nene min kam ko gollortomi ɗum ko barhut o barhut mo ganduɗa ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye toon ƴettuno toon min jangguno min janggimo windete tegue so tawi ko jawdi cohluɗa sa ari ko hen ƴettata so tawi ko kayitaji cohluɗa sa ari ko hen totteteɗa so tawi ko daraja cohluɗa sa ari ko hen totteteɗa ma e garta tan saabu somi dañi ma caméraman hollu en yewta men adande nde mbanɗuɗen haala hen on barhut beele almuɓe ceerno Hamdou fof no kuuto ɗum walla jogui tan ko hokkaɓe ɗum e yamiraɓe ɓe jamiraka walla beele aɗa fof wawi ɗum wadde eyyi kala mo ganduɗa ande duɗal neɗɗo arata duɗal tawa ko alquran addi ɗum ɗon janggude Qur'an o ara e duɗal tawa kaɓorɗe gaddi ɗum ɗon o ara e duɗal tawa ko sharia addi ɗum ɗon o ara e duɗal tawa ko lasara addi ɗum ɗon minen Qur'an ko galle ceerno Mamadou min janggi toon min ɓaari ceerno Mamadou Kane kono ndemin gaari makko koye lasrar min garde galloy ndemin gaari Medina Diadio ko lasrar min garni toon ɗum waɗi barhut ɓe min gondunoɓe foof alhamdulillah meɗa andi hen hewɓe ene wawi taw somi haali wonata ko publicité kono alhamdulillah kamɓe foof ɓeni golloro barhut mabɓe eɓe keeɓa hen eɓe kumta hen haajuji yimɓe eɓe keeɓa hen arsukaji mabɓe wadde ko ɗum ɓe paamade ɓe mbiya ceerno Hamdou sa yettima tan ko aya goto jogui sa haali dewgal ko hen sa haali ɗanngal hen sa haali goɗɗum ko hen kono ko barhut o foof ina nder hen wadde jiɗɗa wiide barhut ko no mbawmi wiidema ni ko gandal mbaɗangal résumé gandal ngal noon accani hay hunde ko way tan kono rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ay duwa o ko raɓɓiɗi ko fof koko tonga tan ha ñaaguima e aduna fof ma kono a ñaaguima nder hen lahara ma fof ko noon barhut way joni noon haade fof nani ñaaga nder hen haaju fof sa waɗi ɗum noon haaju fof nani toon no tawne toon an janggi galle ceerno Hamdou e senaɓe mawɓe cuuɗi meɗen beele ceerno Hamdou ene jaaɓi hutade leɗɗe walla ina dangni leɗɗe saabu won hen ne mbima a yaata e lekki ko ni e ni ɗum ko majjere ko wasde andu gueloɗe ɗe innanmami ɗe
koye lekki waddete ɗum joomum hayso tawi hayso joomum woni miskine fof so waɗi ɗum suuroto te ko barhut o yaadat biya latif damal biyetengal biya latif ko heen yahrata heen ko ɗum waɗi ɗum gila e jamanu ceerno eyyi sa totte nga neɗɗo ara wiyo ko min de ko nayi cohlumi on jamano totteɗa ɗum mbiyeɗa naw sa yeehi noon wan naggam wadde heen kaja taw banggue nayyi o arana taw sohli ko banggue goɗɗum daraja ƴettu sa yeehi mbaɗa lamɗam o wiye ƴettu sa yeehi sa ƴetti waɗa heen lesdi jeere o wiye ƴettu sa yeehi ko noon yarata kono hunde fof o ƴettu sa yeehi ƴetta lekki mani mbaɗa heen belwel ngel ƴettu naggam ɗum ko ɗum gonɗo gueɗe men fuutankoɓe e gueɗe men gandaɗe ɗe ganduɗa ɗe peera puntu buntu andano no pulaar wiya ɗum de buntude woni buntude buntuta eyyi wadde ceerno ma soen faami an ko ba huɗɓar liggoyade saabu no kalɗa ni ko gueɗe tongaɗe ceerno hamdi allah yirmama yafoma harnamo aljanna aduna o kala garɗo suka e mawɗo debbo e gorko huwo ko tedduɗo yiiɗi ko gandu kadi ko kayse ko jiɗɗo almuɓe kono kadi loonde nde walla lahal ngal ko ngal gotal gaɗa fof ñeɗa hen wadde ceerno ma ɗum foftinde e janggoy to janggoy ga eyyi aɗa andi jamano namnoto hunde foof mi janggi e makko mbeɗa hooli gueɗe makko foof kono noon ittata to jeeyami ɗo kadi wonko wonɗo ɗon ɓe gona yimɓe binde kono koɓe yimɓe gandal koɓe yimɓe haɓatenoɓe koɓe yimɓe joom en jawdi ene wawi taw noon jawdi ndiɗo kewana nden ko yarnago mongo kewno e yarnago kewno kono ɗum tagi mbawa ƴettu gueɗɗe foof ndendenaɗe jogoɗa awa ɗum wadde a jaama ceerno Djiby Dieng nan haalnami heddi kojomaji seeɗa kono no wayi foof haade ko mawɗo guinnoɗo e galle ko joom galle arta e galle mum ma hokke hon kojomaji no wawa ɓeydnede hen a haali ceerno Mamadou Gallo a haali ceerno Hamdou Rabby saaha kalɗa neɗɗo wima ko sohla e aya ko alay saago jaaha Guinée walla jaaha Mali walla sernaɓe Burkina walla sernaɓe Gambie toon gandal ɓuuri wonde an jangguɗo ɗo o ligguiɗo ɗanni yeehi caggal leydi liggui toon arti ɗo so neɗɗo wima noon ko jaɓoɗa ɗum eyyi jaaha Guinée walla jaaha Conakry walla jaaha nokku naggam eyyi wiyato mbeɗa andi kam kamɓe ɓiɓɓe mabɓe ɓuuri hewde e Fouta o ɓiɓɓe mabɓe ɓuuri hewde arde janggude ga ɓiɓɓe mabɓe ɓuuri sa ari tawi ko lasrade janggata gummiɗo Guinée sa ari sa tawi Sénégal naɓe koɓe sappo sa ari galle ceerno Hamdou ma taw ɗon Guinée naɓe nogas sa yeehi ɓokki jawe ma taw ɗon sa tawi ɗon Sénégal naɓe sappo ma taw ɗon 500 Guinée naji sa yi Casamance so wiyete to sa yeehi Fouta ma taw toon ɓiɓɓe mabɓe ene nuula yo janggoy lasrar kadi eyyi kadi ne ene waɗi araɓe ga eɓe jangga gueɗe men fulɓe arande fulɓe ene ceerti fulɓe ene ceerti ayi fulɓe so tawi ko fulɓe banggue Saloum o ko ɓen ko haare mbawi ganda leɗɗe ɓen ko haare tan mbawi ganda leɗɗe sa yeehi jewen waalo en Missira en Samba Goufa en Ndofen en fulɓe men banggue barkeji fulɓe men banggue barkeji ɓe Ranero en yaari toon calminon hen Aliou Dembourou Lumbel Lana en Samba Idnaɓe en leɗɗe daneje woni on banggue ɗum ɓe gandi ɓe ganda haare faade Fuccit en faade sirtu men sa yeehi Saloum sa yeehi Fouta men o ɓen gandi ko bindi leɗɗe mumen ko gueƴe ko leɗɗe haare kadi non ko noon ɗum sifoyi ceerno ma golle ɗe jooɗi fewi guilnani jibini wiya abo kojomaji ɗi gasi kono noon joom galle arte galle mum ko noon tan wayata cakkitoɗen haalinani e artani hen banggue kayitaji ɗanniyankoɓe hewɓe ana goyto ñagade wonen sababu ɓe noon ha keeɓi neldiɗo vocal uji men neldiɗo kayitaji men séjour ha tengte Amérique beele on ko ceerno ma gollata hen eyyi inchallahu rabbi kala jeeɓ émission ene sohli kayit tan yo noddam so Allah jaaɓi dañata hen nimsa eyyi ko ɗum tan mbami so Allah jaaɓi ma dañ hen woni mo eyyi a jaama ceerno ma mi namdam sakket ko nde puɗɗa ɗo aɗa nde sa naati banggue nan ko studio tokosel wonno ma jiben kollen ɗum ɗo joni bandiraɓe jeeɓa arte tawi wayni holno tawtoɗa Piindi TV ene mbawiɗa ɗo nde holno ɗo wayma eyyi min kam saaha foof aɗa noddami ceerno Oumar arɗo e galle he minnene ko ɓittude tan ko yafna tan kono galle o ko galle o no wodi eyyi kono mi ñaago tan yo ɓeydo yo yaaru yeeso saabu enen leñol ngol wonko ngol handi leñol ngol won fodde ngol foti dañ
surtout aduna o yotta ɗo so tawi goto fof fooɗi neɗɗo fof yo fooɗor banggue mo heedi o e en mbiya en puusani hay leñol gotol noon kono noon enen mayen darana ɗen leñol men jolten ngol e nder leƴƴi fof ko ɗum woni kalanmi ko ha so tawi en ƴeewi enen leñol men en ɓooyi ñoƴƴede kono somi ari ɗo tawtirmi ni eno yaari ni ko weltare tan e ñagade Allah yo yahru yeeso a jarama en calmini Daouda Moussa Dia sababu Moussa bi o guila woni questeur député ha hande kay woni ministre de l'élevage de production animal woni kaltanaɗo ko fate e gaynaka e gueɗe gummotoɗe e gaynaka en jettima fof en jarnimama gomiɗen birkilan ko hecciyanki jetto makko yettima toon kanko e Mamadou Amadou Tall e Salif Samba Guedda en kamɓe kala hol konngol ma cekkitol mbayni eyyi konngol am cekkitogol ko ñaganade Sénégal jaam amin amin surtout fayaɗo élection ngaji Allah okku en hen jahen dañen hen wune saabu gardiɗo leydi ndi yoɗni hay sinno won ñiŋaɓe mbiye timmani o yoɗni ha yettima ɗo o ɓuuri yonnude kadi ko ndew wi o haɗni ɗo kanko hayso tawi wonmo duysat kala mo yaadani hen ne yaato jaaduɗa to tan en mbiyani eɗen jaadi hen walla en jaadani hen kono kala enen nene kala to neɗɗo yaadi kala gañiɗo yo Allah okku leydi ndi jaam Allah waɗa kadi kanko no o yonnoro no gummiɗo ɗo yoniri ni amin amin o wasa sofnirde comme no yewtuɓeɓe cofniri ni amin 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 saabu ummade Rosso ha Tiginte won dokkirɗo ɗum won en ganda ko luɓruɗo en ganda ha joni en donki innani inde ha joni en donki heɓde Rosso hakkidira eyyi ɗum ko haala ngokka ma gatto e haala ngokka so Allah jaaɓi e diwan signe ɓe o a yeeɓiyankoɓe e o Piindi TV caméra o ko Djiby Dieng won toon montat ɗum ko Ali Fall koɗo men wona koɗo ko musidɗo men ko Thierno Oumar Sow mo ganduɗa ene jeeya adiɓe ɗo wadde jewte guila wayani no wayani kadi addo yimɓe hewɓe no feewi no feewi no feewi en jettimo jarnimama en jetto joɗol fuɗɗima laaɗo haaɗi yeeɓiyankoɓe ko ɗo katen e yewtere men gande men ɓaleɓe ha lawol ngol e waktu goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi